محمد في البيان حمدا لمن أتقانا من كاس شرنا شيخي صلى عليه الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيا مليكي بلا شريكي هب لي سلوكي سبل السلام يا من يجامل من قد يؤامل أتيت سائل أفن همام رب السلام هب لي مرامي وجعل كلامي هلو النظام بن رابطه دوبي من calmini on min juuri mon min ñaagi mon duwaw min ñaagi mon yaafoy ha joni ko yewtere men wiitende wattu hakkille ɗo e télé men tele bedda e gardugol obama hande noon en ngari to ceerno men musidɗo men jinnaɗo men woni ceerno Abou Sow jeyaɗo toon to wuuro men jokkude en ngari ɗo e mahadara yewtidde e makko e banggue ko fati e alqur'an eɗen gandi ko gurɗo ɗum ko jiɗɗo ɗum wonnoon nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi khayrukum man ta'allama alqur'ana wa allama wadde kanko ceerno Abou koye ɓen o jeeyaɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam wi ko ɓurɓe moƴƴude ndeke kadi yiiɗo moƴƴere yiilo e ɓurɗo moƴƴude isbogduhum yuhlidul insana fi sagrin ɗum noon farzuk lana hubbahum ya zal wujudat ɗum noon ceerno Abou min mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقال يتدى الله جلد النبي صلى الله عليه وسلم مسيد أحمد با من شلمت ماما من جوري ماما من ياك ماما دواو مبلتني ماما كريف ود كونغاردا دو ود من زيارة محضره بسم الله ما ko ardi fof ceerno han men woɗɗoyde e yewtere men eɗen jiiɗi wooda uttitanden alqur'ana on saha yimɓe mbawa artude e yewtere alqur'ana wonnon yimɓe mbawa yaada gaaga alqur'ana saabu nelaɗo Allah namdanomo hol jikku mum wiya ko alqur'ana ndeke en duttoto alqur'ana o janggana en dañen ko mbawɗen haalde e nder alqur'ana goto e sukaɓe ɓe bismillah. Bismillah no mbiɗani ko noon mahdara o wiyete ko mahdaratu Nourul Huda ene wawi gila 2009 o fuɗɗi waɗede ɗo e Nouakchott e ballal jinnaɗo meɗen no wiye Oumou Demba kañum walli en ha mbawɗen jooɗade ɗo caggal Allah e nelaɗo mum e mbawɗen wallodirde e ɓiɓɓe julɓe ɓe e min noon mbiyetemi ko Abou Mamadou Boubou woni wiyoɓemi Abou Dada noon e jibinami ko wuuro no wiye Sinthiane Diakir kono hande galle babam woni koto wiyete Jokkuti ɗum noon bisimilla eɗen puɗɗoro goto e sukaɓe ene wiye Hammadou Amadou Ba ene jeeya to awoynat ko uditinara en Qur'an. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخرون ولو أنهم رضوا ما آتيهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريدة من الله والله عليم حكيم صدق الله العظيم. ما شاء الله كو يتيكو وافتح على القراء والطلاب فتحا يكون كاشف الحجاب وارزق لهم علما كثيرا جامعا في هذه الدار وتلك نافية ونجهم مكيدة الشيطان يا ربنا وموجب الخسران يا الله ودي يانيا دوني سنني اود القران كو هبا كو وني سبب كو تيرنا من جودي دو تيرنا Abou Sow holko mbawɗa artande min e gaga alqur'ana meto wonko julɓe jogui ko wona alqur'ana gaga nde kalɗa an mahdara o to wawi tawede mahdara o no wiya an ka ceerno mahdara holko tagma wurtede e jangguinde alqur'ana ceerno Abou. ceerno Almudou Bewɗo a jarama machallah min beltima hen no fewi
min nena wayno ko hen jibinami ni min tanam jibinɗo nenamo ko jangguinowo alqur'an ko on jangguinimi alqur'an ha jottimi la uqsimu bi yawmil qiyama caggal ɗum babam ƴeftimi nayi mi wuuro no wiye lig seyba e junngo jinnaɗo men ceerno men jeyaɗo Allah moƴƴo no wiye ceerno Mamadou Siley ba koye mum gondumi ha waɗi dumunna ɓennumi paami cilon e ɗum fo e wade noon min ko hen gurmi tan guila jibinami kadi Allah waɗi e mbaɗami hen kadi ɗum kadi welimi kadi guila nden Allah waɗi kam Allah waɗi hen suturo ha caggal ɗum mi yeehi cilon mi jokki to jeeyaɗo Allah moƴƴo no wiye ceerno Abdoullahi Sow mi wondemo ko dumunna caggal ɗum mi jokki e biyeteɗo ceerno Hamme Talla e caggal ɗum gartumi e junngo ceerno Oumar Acce ko ɗon timmimi e caggal ɗum mi jokki galle ceerno Ahmad Nene Ba ko fati fiqhu no foti fo caggal ɗum jinnaɗo amen debbo no wiye Oumou Demba Sow woni ko France kanko addi ngoɗo miijo wondi yo min gar min jooɗoɗo e Nouakchott he min ballodira caggal Allah e nelaɗo mum hoddiroje Allah ko kanko addi nde ɗo yiyande o ari ɗo duɗal ngal watti jaɓɓade yimɓe guila to min gonno tato nayo ha min goni hande nogas ha min goni capantati ko mawɗum alhamdulillah sukaɓe ɓe ne woodi janggoɓe ɗo alqur'an ene jaadina hen école ene woodi kadi janggoɓe qur'an bolo dañama ɗo sukaɓe renɓe alqur'an batti wadde ɗo tarawih han julna jamaji danama jofnuɓe hen ko mawɗum alhamdulillah yawre ala hen e ko adi foof eɗen jetta kadi dendagal kala bawɗo wallude mahdar o kala bawɗo wadde hen junggo muɗum eɗen jetta ɗum eɗen jetta kadi musidɓe moƴƴuɓe wonɓe ɗo tawtoraɓe ɓe woni ceerno Oumar Wadde en e ceerno Sow en kamɓe fof koɓe wallidiɓe soɓe gaari ɗo wonnoon ko ɗum ɓe guuri kamɓene soɓe naati ɗo e mahdar he tan kamɓe fof ko wallodirde jangguinde mahdar o guila o fuɗɗi kam ko mawɗum alhamdulillah omo jangga o dartaki hay sinno mi waɗi voyage mi yeehi woda lomtiɗo ene jangguina no fof no en jetta Allah eɗen jetta jinnaɓe meɗen eɗen jetta nene men e baba meɗen eɗen jetta mawniraɓe men kadi wayno Kadiata Mamoudou en Hammadou Mamoudou en Rougui Mamoudou yo Allah yurmo ɗum ɓe darinoma en ɓe balli en ɓe mbaɗi doole mabɓe e jawdi mabɓe foof wonde yen janggo alqur'an ha yettiɗo e jetta dendagal lig seyɓe foof eɗen jetta ɗum en hen min fin juuroma ɗon to lig seyɓe ɗo calmin dendagal lig seyɓe min lig seyɓe foof ko ceernam kala dendagal lig seyɓe wonnoon kala ko daña caggal Allah e nelaɗo muɗum daña ko lig seyɓe emin jiiɗum emin gandi ɗum sen paami tan wadde ha joni o dagar koye nder ayeji ɗiɗi jangguinde alqur'ana nde ko inna wajadna alayhi aba'ana so tawi ko gaga musidɓe walluɓe eno qur'an o ko wiyete janngude ni rutti koye wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan walla ko hawariyanko mbiɗo nahnu ansarullahi hen wadde wo amma bi nimati rabbika fa haddis wona wondema ñeeño ala ko yettude Allah ene Allah feccaniɓe kamɓene yoɓe kuccid ko e qur'ana won noon aɗa yimɓe ne jagga jawlelu men mbaɗa to wona qur'ana mbaɗa to Allah yiiɗa to nelaɗo Allah yiiɗa kono so tawi ɓe mbaɗi ni moƴƴi mo golli ko moƴƴi yo jaare kadi ko mbiɗa ne yaltinni renɓe ko wonani lewru ko en kawri bismi min to jokkude en kawri toon e almudo mo ganduɗa ko keɓɗo suura e refti mi fof gandi janggue qur'ana taw koye heeɓi ko koɗo maɗo ɗum no wiyata ko yo Allah junnu ha juuta yo Allah junnu yo Allah tabitin joni noon hol programme mo ceerno Abou jogui ken wawi wallude leñol ngol wonno neɗɗo yo ittu hakkille mum e holko leñolam waɗantami yo waɗa hakkille mum holko jogormi wallude leñolam andene ceerno Abou hol ko projet mo joguiɗa walla hol kuccam joguiɗa taw no wawa naftude leñol julɓe foof e mbiyata leñol fulɓe ko leñol julɓe foof no qur'an ardi ko julɓe foof e mbiyata fulɓe e mbiyata sar kulleɓe ala holko ko ceerno Abou jogani l'islam holko ceerno Abou addani l'islam alhamdulillahi rabbil alamin jaram eyyi min kam ko mbawmi foof jogade ko mboɗomi jooɗiɗo kam mboɗo jangguina hannde kam kala mbawɗo arde ɗo inchallahu taala ma en ballodire muɗum fodde ko mbawɗen ko inchallah eɗen ero noon dendagal ɓiɓɓe julɓe foof dendagal bandiraɓe men ha serti koreji meɗen yooɓe tinno kamɓe fof ɓe ƴefta sukaɓe mabɓe nanna e duuɗe qur'ana he yimɓeɓe sukaɓe ɓe jangga mata yimɓe ene daña renɓe qur'ana ha heewa ko ɗum woni ko mbasiruɗen amma duɗal ngal kala neɗɗo kala bawɗo wonde kala leñol kala neɗɗo bawɗo wonde ene bisma e duɗal he ene wiya bisimilla muɗum so ari ma wallodire fodde ko wallodirte ko duɗal ngal no mbiɗen ni e ngal jaɓɓo janggoɓe qur'ana ene jangga école tawa jaadi hen ɗiɗi ɗi foof e ngal jaɓɓo janggoɓe qur'ana tan kadi ɓolɓe ngal ko woni ko ngal jaɓɓota ko tan ko neɗɗo gonɗo ɗo wi janggata tan ko école janggata qur'an ala ɗum ngal jaɓɓota ko gonga kono noon kam ko ɗo eɓe konna duɗal ngal no honna almuɓe so gaari ko ɗo koɗata e nokku he ko ɗo gonata ene jangga ene dawa ene jippo no garta ɗo e duɗal he ko noon kam duɗal ngal wurdi guila ngal sosa ha joni eɗen piiɓi hen kadi eɗen piɓɗen hen inchallahu taala so eɗen guuri eɗen celli no lutti hay soko almudel gotel heddi ɗo eɗen piiɓi nanguitade hen ha to balɗe men kaaɗi fof mi dañnima almudo goto Obama bisimilla makko ɗum noon mi dañanimo so tawi min gayniramo soodamo allal bisimilla ɗum noon kam a fuɗɗima dañde goto bisimilla makko ɗum noon foof ko kanko yettere Allah kadi ko ɓeyderade alqur'ana
ko gasa wonde ma wood komin namdi to min ganda kono ko ɓuuri hewde hen kam gaga janggan emin gandi saabu emin jiiya gartam muɗum so tawi neɗɗo ittama Fouta ari ɗo wawi nawtete kene wawi ɗum noon wadde emin jetta Allah emin jettuma hin kadi min mbiya yo Allah ɓoynu emin jiiɗi noon dokka min goɗɗo janggan min Qur'ana kadi min mbawa tuftorade seeɗa ceerno hawre kadi annene bismillah min dokka on Boubou Abdoullahi jeeya ko to wiyete Agris Boubou Abdoullahi jeeyaɗo Agris janganen alquran bismillah Boubou bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناديها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلنكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا صدق الله العظيم. رسول الله قدوتنا ودعوته رسالتنا به كانت سعادتنا له وجبت محبتنا لقد قولت مزاياه ورب العرش رباه فكل الرسل ترداه إماما عند مسراه إلى المعروف يدعونا وللإحسان يهدينا وبالقرآن يهدينا وبالأخلاق يحمينا رسول الله قدوتنا ودعوته رسالتنا به كانت سعادتنا له وجبت محبتنا لقد كملت مزاياه ورب العرش رباه فكل الرسل ترداه إماما إنما سراه إلى المعروف يدعونا وللإحسان يهدونا وبالقرآن يهدينا وبالأخلاق يحمينا رسول الله قدوتنا ودعوته رسالتنا به كانت سعادتنا له وجبت محبتنا لقد كملت مزاياه ورب العرش رباه فكل الرسل ترداه إماما إنما سراه إلى المعروف يدعونا وللإحسان يهدونا وبالقرآن يهدينا وبالأخلاق يحمينا. ما شاء الله. وجعل محلنا محل الدين والعلم والإيمان واليقين. أماتنا الله على دين النبي وهو بشيخنا الإمام الطيب
en nani no walla en nani sukaɓe ɓe yimɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah rokken barke nelaɗo Allah joni nde garta e musidɗo men ceerno Oumar Wade to Kahayit on saaha kankone wooda ko haalani en e Qur'an walla wooda ko haalani en eno ñanginirta Qur'ana on saaha kadi eɗen gandi en ngala ko alqur'an ko ɓuuri alqur'an joni ceerno Oumar bisimilla ma. assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi. en jetti Allah en juuli annabi sallllahu alayhi wa sallam en jettini kadi jinnaɓe men Allah en jettini seeraɓe men Allah en jettini kadi jaakegueɓe men Allah en jettini kadi bandiraɓe men Allah e musidɓe men dendagal julɓe foof en jettini ɗumen Allah en jettini Allah kadi kala mo ganduɗa ene woni sababu ha keɓɗen moƴƴere kanko kam ko hen o jeeya ko musidɗo saabu Allah kadi gonguire gonga haqiqa komin fasiraɓe holko woni hite fasiraɓe yimɓe jiiɗuɓe meccal renduɓe yidde ɓen tigui goni fasiraɓe min hande mbaɗa andimo tigui rigui kadi komin ɓoyduɓe minen dendi ceerno Abdoullahi kadi guila Allah addi kam ɗo e wuuro he fitti koye galle he tan gonmi minen ballodirte jangde he ala komin cuuɗodiri sirruji e foof ko minen gondi minen ballodirta Allah ne waɗi pamodiral hakkude amen amin gollodiri e dow teddugal e dow pamodiral e dow suturu e dow teddugal foof ɗum noon min ñaagui Allah yo Allah nawru ɗum yeeso yo Allah tabirin ɗum kala ko dañaɗo kadi yo Allah waɗa hen barke no wayno duɗal ngal kam ko minen tan dendi presque min kadi o hennanimi hen caggal ko hoot tan o waɗimi mbaɗa ara ɗo amin dende gueɗe ɗe amin jangguina amin ballodiri e foof amin disnodira ɗum noon mbaɗa yettiri ɗum Allah go fof kadi en naftori goɗɗo alhamdulillahi rabbil alamin min kam ko ɗo kaɗami wassalam. kono ceerno Oumar sahaji jangguinowo ne daña ko weeli hen kono sahaji kadi holko ɓuuri wawde tampindon e banggue jangde nde meto ko no jomumen toppitora banggueji goɗɗi ni toppitora ko noon mere jomumen ni ne kirjina yo jangde mere janggowo ene heftina gaga jangde nde walla ala ko yo Allah suur tan. eyyi kañum kam ɓe mbiyata ko kala gaynako beyi kañum andi laƴowol e nder beyi mum fil haqiqati kala jangguino kam ne andi jangde nde holko namdi e holko sohli e holno foti heɓɓotirede saaha foof kadi a addat kisum memboɗa ƴeewa holno yarata so yahani kadi canza jangde kam ko noon yarata eyyi ala kulli haalin kam kala jangguino kam ko ma ɓaadi foof kam ma heew muñal kadi ƴeewa peeje kewɗe holno cuhlel wawata wondirede holno toppitirte holno ndenka mum e hol fayide mo jogoto ganduɗa kadi ha suhaɓe woɓɓe jiiya ɗum kadi jogo hen weltare par ce que kala waɗa ko adi foof ko a yinnat hunde taw e a yinnat sa yinni noon jomum wawa janggude hen heeɓa hen ko naftoro kadi taw hulani taw kadi tampani hen kono so tawi neɗɗo ene huuli neɗɗo mo huuli wawa jaggude gandal sa huuli neɗɗo a wawa jaggude mum gandal aɗa faama ɗum joni to banggue jangdeji joni neɗɗo so tawi ne hulma mbiyamo ar huño taw ko janggude ɗum daaɗe temedere daaɗe temedde ɗiɗi mbiyamo yo haal o ronka haalde saabu kulol eyyi ɗum noon firti ko annen a yamɗinat ƴeewa kanko cuhlel ngel holko ɓuuri yidde holko ɓuuri sohlude jagga ɗum mbiyamo sa waɗini kam ɗum a wawi ɗum a maîtrise ɗum ɗo mami hokke ɗum ɗo ƴeewa funtudemo ƴeewa ko welatamo kanko ne mbatamo mo wawa wadde kadi ko jiɗɗa ko machallah. ceerno Oumar min beltima woma shahidna illa bima ko pawɗa guitima wadde min jiiɗu kadi machallah ko ɗum woni ko kalɗa ñagorɗen tan wa hablanal wifaga fil ahwali warzuqlanal amna min al ahwal yo Allah hokken kawragal hokka en hoolare heddoto noon ko gaynako paaɓi andi laƴoru ceerno Abou min garta e ma mete jangde sukaɓe mi ɗe ene waɗi tan to duuɓi tolni walla to duuɓi haaɗi e kadi an hol caɗele tan ganduɗa ɗum ɗo sahaji aɗa yaha tan ha mbiya aɗa woppa ni walla sahaji jaaha ha kaaɓan noon ko andude won noon a yiɗat jangguinde sukaɓe ɓe jiiɗa wallude guelɗo cukalel aɗa andi guelɗo sa walli ɗum tan wonat jomum fin suwa goto jinnaɗum wima woppi walla wima hankkadi école ko mbaɗo cours de vacance ta aɗa yenana ore so gondi ko ɓuuri famdude ko gonduɗon ko Allah nawna suure saabu an jangguinowomo an aɗa andi lawol makko kono jinnaɗo artana harƴiti wiye ko mo wuuri o waɗata examen ko mbaɗo cours uji fir jangde makko ɓuura an nde boni kadi an jaaɗa ha Allah ɗeɓi rokkudema woni o gonga ko Allah fotanma heɓat kono mbiyata hasiide wawa haddema dawde kono wawi ñawlinde dawol ma joni ɗum holko ɓuuri musde hen ceerno ceerno Amadou Ba a jarama wallahi no mbiɗani minen cuka emin ƴefta sukaɓe kono cukalel
min ɓuuri yidde kam tawa dañi hedde duuɓi 6 en jeeɗiɗi a naati 6 ɓe wonno hankadi ne ka koɗo ko ɗo gonata tawa woodi ko mbawanɗa hoorema seeɗa emin ɓuuri yidde hannde o kam joni min batti hen min ɓuuri yidde cukalel son ara ɗo ya taw wawi ko wiyete hijjo e limto ko taw so ari ɗo tan ko taro won noon ko mahdara hankadi tawa koko continta to banggue duuɓi mawɗi emin ƴefta neɗɗo ni jaaɗa dañi duuɓi seeɗa kono koye condition ngaji kadi ya taw an aɗa jaaɓi famodirede mawɗo hankadi a haɓetaki a wattaki haydara so tawi tan aɗa ɗofti kuule baɗaɗe ɗe ɗum bisimilla ma ala caɗele wonat ɗo tan haydara ha wonaka ñande nattuɗa ɗoftade kuule ɗe fof a fokkitat amma to banggue jangguingol ngol ene heewi caɗele jangguinowo qur'ana kam enen fof eɗen gandi caɗele ɗe yiyata hen nde e kadi ko ɓuuri musde ko mbiɗa ni sukaɓe jiya cukalel jangga ha duuɓi aɗa wondi e muɗum aɗa warti hen ene janggi ha heddore seeɗa e jofnide walla ha jofna ha ɓamta fina subaka tan watta hollude won gueɗe tan jinnaɓe mum mbiya oɗo ɓayde wayini hankadine goppenmo tan o continue a école oppo qur'an min dañi gueɗe waɗi noon sukaɓe ɓe ganduɗa jangga ɗo ha jofni qur'an ha ɓamti ha dañi hedde 50 hisiɓe ene dursito jara noon tan jinnaɓe mumen tan ƴeewa tan fodde jomum watti hankadi dogde seeɗa ɗumen tan koreji mum mbiya yo jomum hankadi aɗa wawi dartinde qur'an o paya école ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hamnide amen musde minde min jejjitta komin basito yimɓeɓe tan yooɓe gandu ceerno jangguinowo e hoore mum kañumne ko joom sukaɓe kañumne ene yiiɗi ceerno foof ne yiiɗi ɓiƴƴi sukaɓe mum keeda yeeso hay goto yiiɗa hen ɓe keeda caggal nde wadde noon sukaɓeɓe soɓe gacci ɗumen so gari ɗo e mahdaraji he yooɓe gandu way kono koye galleji mabɓe ɓe goni ni so cukalel ngel to janggata ɗo alay saago tan yiyata no foti fo coon no foti foof so tawi noon janggui ha wawi ha ɗumnine ko kamɓe gaɗato naftorade ɗum noon sukaɓe min basito jinnaɓe ɓe surtout ma yummiraɓe ɓe won noon kañumen ɓuuri wawde hewde hen tadahul min basito yummiraɓe ɓe sukaɓe ɓe so gari e mahdaraji eɗen jangga yooɓe goppu ɗumen jangga so garti ko mbawi haalandeɓe fo yooɓe noyne yooɓe gaccu ɓe jangga ɓe ganda seren ɓe sagoji mumen e sukaɓe he ko sagoji mabɓe ɗi machallah aɗa andi ceerno Abdoul Quddus yo Allah yurmomo yaafo o wi almudo so rendini bamum e ceeri mum tawata ko babiraɗo o wonano almudo firi so tawi almudo yeehi hede baba wi ko ceerno woni wayi ceerno wonde fiyata ceerno ƴettoto ceerno dukat babiraɗo jaaɓi babiraɗo rewani almudagal so rewino almudagal o jaɓata kadi mboɗo sikki nelaɗo Allah ko poññira ha ɗaɗi dani mum daari ha wutti mum ñangui ha seññi ruttini wiya zammiluni eɗen gandi neɗɗo heɓirta ɗum ko climagisére neɗɗo heɓirta ɗum ko wiyete tafiya alay saago neɗɗo o tampana qur'ana o wawa dañde qur'an saabu nelaɗo Allah nde wiyete écrane ko mo poña ha guirim gojji ha ɗaɗi dane daari nde wawi famde ha Allah wimo wala sofa yutika rabbuka fa tarda ɗum ko nani hen kadi amma no gueɗel keddiguel guel ɗum ko barke jangguinowo tan momi wujju ɗon filme seeɗa saabu ɓe mbi won ceernaji joguinoɗo musidɗo mum tigui rigui ɓi musidɗo ceerno noon e jogui ɓiɗɗo hetti ɓi ceerno mana o yeehi hawwoɗɗo e alluwal nde ɓi ceerno fuɗɗi janggude ɓi ceerno noon wirti ɓi kone wuuɗa ha dañi suura kanko ɓi ko jofnani won noon dokkal ngal Allah rokki ɓiɗɗo ceerno joni noon kanko babiraɗo musidɗo ceerno o woni yennude ɓi ko o wi ɓi kaari nana an jibinɗum joni jibina wirtimama jofni dañi suur an heeɓiɗo aɗa jooɗi o ɗacci ha jamma janggi kanko ɓiɗɗo sehil ceerno o ɗacci ha jamma janggi ceerno jooɗi e jogui kurus ene hejjitiniɓe kamɓe ɓe jooɗi e dural eɓe jeyno eɓe kejjiti on saaha o yeehi o wayno taroy to no yeehi galle mabɓe o findini bamako tawi bamako ɗani wi bab wawrena o wi noon ceerno o ari babiraɗo ari en tohño guiri ko ɗanno tawi ceerno no wirde ɓiɗɗo wi baba wona ɓimmon daɗiri ko ceerno danma saabu ceerno nani wirde hano wawi ɗanade ɓiya watata ɓi ceerno firti wadde koye ligganade Allah ko tampande Allah tagata ko Allah yebde koko woni ko Allah mana cheikh mina tan hun sanati bi khayri mina aw misliha so Allah itti hunde tan o addata ko ɓuuri moƴƴude walla o adda hono muɗum ndega so Allah itti ceerno Allah addata ɓi ceerno walla lonto ceerno ɗum woni wadde yimɓe yo paam wonko Allah rokkata seere mi ceerno Mahamadou Bocara Kane o wi ceerno so darinima diine Allah soynat ha ɗum ma Allah heddu e galle mum ko diine ɗe darde ɗum tagi ceeri siko wi wala tusil fina man yursidul halqa ilal haqqi ceerno ɗum woni min garta ma wadde ɓuuri ko holko kadi ko ɓuuri weldema e banggue jangguinde haali e banggue Moussa Allah o holko ɓuuri weldema e banggue jangguinde eyyi min kam to banggue jangguinde ɓuuri weldemi foof ko almudo mi yiyaɗum ene dursitode reedi hisbaji kewɗi walla ene heeɓi suura ene dari ene waɗana yimɓe tara heewi o yalti koye ngal ɗodduɗa min ɗum fof ɓuuri weldemi e almudo kala almudo janggowo tan gonɗo almudo ene jangga min on ene weeli woni ko mettimi e almudo tan ko taw ene wone mahdar tawa janggata ɗum tan mettimi kono almudo janggowo foof ene weelimi min hay soko cukalel gotel wawi qur'ana e nder mahdar heeɓiɗe welti hen mbiɗa yiɗi ɗiɓe kamɓe fof ɓe mbawa kono hay sino gotel wawi hen daña hen ene wawi tan mbiyatmi ko mataw ko yahateno ko fof daña ko erago tan faade e bandiraɓe julɓe ɓe foof yoɓe tinno kala hande duuɗa qur'an surtout ma e kureji min leñol men ngol jeeɗel ngol erade faade e mabɓe yoɓe tinno ɓe nana sukaɓe ɓe alqur'an en mbiyani ko toɓe janggini école kay ɓe jangga jamma e ñalawma eɓe daari yoɓe tinno noɓe darani école woni
no ɓe teddiniri école o no ɓe jangguinirta sukaɓe mabɓe école o ni no ɓe ganduɗa jaɓata pina subaka tan mbiya ɓiye yo woppu école a jaɓata hoto jaab finde subaka tan mbiya ɓiye yo woppu Qur'an janggue ɗiɗɗi foof sa jangui ɗiɗɗi foof ma dañ fofoof leƴƴi ɗi kodduɗen ɗi daƴiri en tan ko janggude Qur'an min basitomi koreji men tan ko yooɓe tinno ɓe jangga Qur'an ɓe jangga fofoof nden ma en dañ foof so Allah jeeyi on noon chercheri fa sayyiran madaris an nasrani madaris sunna wal Qur'an Qur'ana janggateɗo sunna janggateɗo yo Allah nawɗum to école aji ɗo ɓaade ɓe goppi duɗe ɗe soɓe jeehi école kamɓe taw toon ɗum ɗo saabu ceerno Mamadou Sama so meeɗi namde ɗo wiya ceerno an zamanu en ara so tawi a jangginani ɓima école ka tampo o wi est ce que Allah wurna gañum wuron ko wurnude guiɗo mum firti enen janggo jaarude banggue école yawa kañum ɓurɗen jogade confiance ene yaawi change ude situation galle ma wat karo ma wat ɗum ɗo e janggude gaw Qur'an kono ɓe toon kala jillotoɗo place ma wiye ceerno ko wonnam duwaw te min somi gayni ka ɗo komi duwaw ɗum noon musidɓe hankkadi hojomaji min ndi gaari ɗo ceerno hankkadi eɗen mbawi waynodirde tan ñagoɗen Allah kadi yo Allah waɗ nden waɗa suutor kala ko yalti yo Allah waɗi hen barke won noon aɗa wawi jogade jogoyoɓe daranoma darde yimɓe sappo aɗa wawi jogade sappotoɓe daranakima hay darde neɗɗo goto wadde dañde goto bawɗo nde ɓuuri dañde ujunere neɗɗo taw wuya wona keewal buubi tan taw ala gartan yo Allah rokken wawɓe taw ko naftoriɓe taw ko nunɗum taw kadi Allah taw ko an waɗi Allah yeeɗi yalta e junggo ma an e kala jangguinowo an e kala juulɗo yo Allah wayli ɓerɗe yimɓeɓe ɓe garta e garal hoore ma ko wiyete Qur'ana gam Mouhammad sallallah alih w sallam e konngol ma sakket mbaynoɗen bandiraɓe ceerno wallahi a jarama almudo bewɗo Amadou Ba a jarama en calmini duwal ngal foof almuɓe foof eɗen kirjinaɓe tan yooɓe tinno e janggude al Qur'an ko noon kadi bandiraɓe foof ɗum tan enen kirjinten kini tawi ɓe tinno e janggude foof Qur'an o ko wona Qur'an o foof yo janggi ɗiɗɗi fof yo janggi eɗen ñaago Allah kadi kala ko dañaɗo hewde famɗude foof yo Allah waɗ hen barke ngal bawɗo heeɗade émission o tawi waɗi périguitte en ñaaguima ɗum en yaafuya kala dendagal kadi bawnoɗo wadde mbuuɗu mum walla konngol mum moƴƴol walliti mahadara o eɗen mbiya yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere aqulu qawli hada astahfirullah o won ceerno Abou gardiɗo mahadara Nourul Huda ɗum noon fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iya fi ibtidaihi fa nasalullah bi mahdil karami salatu ala nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi zabil huda wa kulli muslimin wa man bi ibtada émission men wattu hakkille aljuma so woni waktuji no yetno tati walla sappo e joyyi woni 15 heures inchallah so Allah jaaɓi jeeɓen émission men ko wiyete wattu hakkille tele men tele mbedde gardugol o boma inchallah jogoɗo lamade Mauritanie so Allah jaaɓi inchallah